Aywa, assalamu aleykum, banndiraaɓe meɗen ƴeewooɓe Pinal TV, on fof on calminaama sanne, jammuuji mooɗon lamndaama, yewtere mooɗon wiyeteende Humpitinde, woni noddude baale politique, tawti association ngaaji ngara njewtide e dow kabaaru baale mumen e no mbaawiri yewtirinde no leydi meɗen Mali ndi waawiri daroraade e kabaaruuji gonɗi e ley leydi meɗen ndi, sakiraaɓe. Hannde eɗen tawa ɗum woni altinere 24 lewru juillet hitaande 2023 e dow suudu télé mooɗon biyeteeɗo Pinal TV. Kala ƴeewooɗo en jooni, gonɗo Mali e gonɗo caggal Mali fof salminaama. Sakiraaɓe, sakinke meɗen Monsieur Kébé won mo nodduɗen hannde. Oɗon anndi no Kébé wonaa neɗɗo keso e ley plateau meɗen o, sabu o wari go'o, o wari ɗiɗi, o wari tati. Aywa, Monsieur Kébé, faa hannde en ngartan e maaɗa. Assalamu aleykum, Kébé. Homo woni Kébé? Hoto Monsieur Kébé jeyaa e dow waalde nde? Woni ko Monsieur Kébé wari. Bisimilla maaɗa. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mi jowtima sanne, mi jowti gollooɓe Pinal TV fuu. Mi jowti ɓiɓɓe Mali ɗo ngoni ɓamde Bamako yaade seraaji ɗi fuu. Mi jowti ɓiɓɓe Mali. Min Boubacar Kébé. Miɗo jeyaa laamu Mopti, plus précisément Jalluɓe. Jalluɓe. Donc, so a wii Jalluɓe du e ley laamu Jalluɓe, leydi e ngenndi mbiyeteendi Kakani, toon njeyaami. Kakani. Donc, miɗo e ley waalde wiyeteende Rewndo Debout sur les Remparts. E darnde an e ley waalde nde, min woni kumaniiɗo affaire fuu ko woni état organisationnel, c'est-à-dire le département chargé du personnel et du matériel du mouvement Rewndo Debout sur les Remparts. Donc, mi humani ɗum. Mi jowtima sanne, wakkati fuu oɗon nodda kam warde kabaaru leydi ndi. Donc, min jowtata on sanne. Merci. Aywa, Kébé, bisimilla maaɗa faa hannde, min mbeltike heen sanne. Aywa, mouvement Yerewolo Debout sur les Remparts, hanno mboowirɗa wiide ne on ngalaa président, mais homo ardi waalde nde? Waalde nde hannde o, minen du, so min muuyi, min mbiyan son excellence. Son excellence. Oui. Hooreejo amen hannde, minen min ngana hono ordre protocolaire. Minen les disciplines armées min ngoni. Discipline, ɗum woni no sordasi, no laamu yaarata sordasi. Les camps, c'est comme dans un camp militaire. Donc, so a ɓami camp militaire jooni, a tawan commandant, lieutenant, et ainsi de suite, ainsi de suite. Donc, bon, minen, nous avons un commandant en chef. Commandant en chef amen, kanko woni Adama Ben Diarra, dit Ben le Cerveau. Ben le Cerveau. Voilà, donc, kanko woni biyeteeɗo hooreejo amen hannde, ɓamde Mali yaade caggal Mali e ley aduna o fuu. Voilà. Aywa, e faamama sanne, Kébé, sa Adama Ben le Cerveau inndaama, Mali anti, caggal Mali annditi, sabu o gorko noon gaɗɗo imma daraaji gila laamu IBK faa wakkati mo ngonɗen hannde o. Kébé, waalde mouvement Yerewolo Debout sur les Remparts, onon le, ko ɗum woni imma daraaji mooɗon? Bon, jooni mi wirfitotto seeɗa. Minen, so a ɓamii min hannde, a tawan gooto gooto amen fuu e ley waaldeeji goɗɗi ngonnoo. Won gonɗo toon, so a ɓamii hooreejo amen o, Ben le Cerveau, c'est le mouvement On a tout compris. So a ɓamii, comment dire, le porte-parole général, Sidiki Kouyaté, c'est le président de Yiribakoro. So a ɓamii Pape Diallo, o du waalde muɗum wonno. Bassaro Silla, Urgence panafricaniste de Kemi Seba. Mi e hooram, mi e ley parti Soumaïla Cissé ngonnoomi. Ko yimɓe heewɓe annda. Vous voyez ce que je veux dire? Kulleeji keewɗi, keewɗi. Donc, yo Allah hinno yaafo mo. Vraiment, Soumaïla Cissé, c'était un repère pour moi. Et puis, mi jokkaali Soumaïla Cissé sababu omo joginoo huunde. Moi, c'est seule la conviction de Soumaïla Cissé ɗum jokkirnoo momi. Parce que Soumaïla Cissé mo yaltini noon projet no mo laamirto leydi ndi. Donc, neɗɗo fuu, un jeune, a janngi projet Soumaïla Cissé fuu, Fay so a jokkaali mo, a faaman mo anniiɗo gollude leydi. Donc, min on conviction wonno e am. Donc, ni hon fuu e banngeeji ɗi, min njiino problème Mali yaarata depuis l'avènement de la démocratie. A faami? Warde faa laamu nde ɗo ngonneɗen, laamu IBK nde. A faami? Min ƴeewi en réalité, hoɗum woni problème Mali e jaati. Sabi toujours les coups d'État, toujours les coups d'État. Et puis, ce sont les mêmes problèmes. Problème ŋaaji a tawan coup d'État ko waɗira ko, kañum warta daro kasen. Donc, hoto problème o woni? Donc, nden min jooɗi, min mbi, est-ce que min nanngondirta? Walleeji ɗi fof ngara nanngondira, laato walde wootere. Yerewolo, so a ƴeewi, ana foti waldeeji 34, kadi e leader d'opinion en, hono yimɓe ressource en wonɓe ley hen, ana heewi, kadi association en, kañum en ngari so kawriti, so ngaɗi o plateforme, o mouvement, so inda Yerewolo. Hoɗum woni objectif amen o? Objectif o, min njii problème Mali. Arande tafon, c'est le problème de toute l'Afrique. Hoɗum woni maana muɗum? Sabi en njeyaano kohe meɗen. On n'avait pas encore la souveraineté et l'intégrité de nos territoires. A faami? Donc, an a jeyaa fay hoore maɗa tafon. Aɗa waawi, won ko mbaawɗa moƴƴinande hoore maɗa? A waawaa. Donc, bon, ɗum min njooɗi dow réflexion muɗum. A wiyan hono no Mao en njooɗno, so ngaɗi réflexion, comment construire la Chine. Minen ɗum noon min njooɗi, min njehi Kulikoro. On a passé une toute journée entière. Miɗen ngaɗa réflexion. On a ces documents. On a ces documents, c'est étape par étape. Étape par étape. Illa armée française, G5 Sahel, ainsi de suite, ainsi de suite, warde e, comment dire là, e MINUSMA. Hono no kalnirnoomi ko débatteur an ñande, mbimi laamu o min kalninno ɓe illa roonde, min dibbiɗan kañum e force française. Mais ɓe ndardi min, ɓe mbi min joppa, min dokka ɓe hitaande wootere. Donc, ɗum kolliranmaami objectif mo min jogii o. A faami? Sabi so ɓe ana e ley koyɗe meɗen ɗo ennema, walaa ko mbaawɗen anndude sako madere moƴƴinde huunde. A faami? Sabi hoɗum, hono ɓe mbirte, kamɓe mbiyete les pompiers pyromanes. Kamɓe kuɓɓinta yiite, kamɓe tilto, ɓe nodda kohe maɓɓe, kamɓe mbiyata ɓe ñifa yiite. Ngara ɓe ñifa nge. A faami? Donc, minen ɗi fuu min paami. A faami? Kasen hoɗum yettini en faa o nokku? Parce que Modibo Keita, omo joginoo programme gooto. Le programme du Mali et le Sahel. A faami? Donc, mo waɗan fédérer toutes les nations. Est-ce que a faami? Parce que neɗɗo gooto waawaa koy. Non, non, non. Il faut voir, la France est inclue dans, comment dire là, dans une union qui est l'Union européenne. A faami? Les États-Unis, c'est pas un seul État. A faami? Donc, ça, comment dire là, ça compose beaucoup des États. Ainsi de suite. Donc, ɓe nanngondirɓe. Donc, enen du, o hakkille, Modibo Keita en jogi noon, comment fédérer, comment dire, les nations pour que en fuu laatoɗen gooto. Est-ce que a faami? Donc, mais en réalité, ils sont venus, ɓe ngaɗi division, ɓe ngaɗi division e ley hakkunde Modibo Keita en. Donc, ɓe keɓi sago maɓɓe. Donc, minen a yii ɗo Modibo Keita yoppi ɗo, ɗo min ɓantoyi. C'est pour cela que min njehi, min ngaɗi séminaire o Kulikoro. Après, min ngari, min ɓami flambeau o, ɗo monument Modibo Keita, ɗumani makko o woni ɗo, ɗo mo darna ɗo, ɗo mo nannga ɗo. Ɗo min ngari so min jo'ini Yerewolo. C'est là qu'on a créé le mouvement Yerewolo Debout sur les remparts à partir du 19 novembre 2019. A faami? Voilà, donc, ni min ngardi, objectif ŋaaji ɗi eɗi jokkondira. A faami? Min mbi d'abord, il faut combattre l'ennemi extérieur d'abord. Yerewolo Debout sur les remparts. A faami? Sa ƴeewi Debout sur les remparts, c'est dans l'hymne national. A faami? Donc, hoto min immanto tafon, a yii bonɓe caggal ɓe, ɓe min immanto tafon. Nde ɓe immana, nde ɓe keɓana fuu, Bonɓe wonɓe ley ɓe, ɓe ko muɗum ana yaafi sanne noon. A faami? Sabi cabbi jeenayi ɗi fuu, bonɓe woɓɓe ley ɓe, ɓe joppana. Sawru wooto tan mi immani e commande la woɓɓe caggal ɓe. A faami? Donc, bon, objectif o, ɗum noon no min keɓira tafon, min jaltina bonɓe caggal ɓe ley leydi meɗen ndi. A faami? Nde min keɓi, min golli o golle faa min mbilti fuu, c'est en ce moment que on commence la réorganisation de cette nation. A faami? Donc, c'est à partir de là, nden ɓameten état par état, la Côte d'Ivoire, le Burkina Faso, déjà min puɗɗi, a faami, le Niger, a faami, la Guinée, le Sénégal, ɓe jottoraka fey. Mbawɗo hawrintinde e leyɗe. Non, ɓe jottoraka fey. Ɓe jottoraka fey. Seulement, fay ɗo ngonɗen hannde ɗo, tawanno min tilike o golle, le cas du Mali, tawanno min tilike ɓooyino. Mais golle fuu mo puɗɗuɗa, a tawan ɗumaniji seeɗa seeɗa quoi. Tiiɗallaaji. Tiiɗallaaji seeɗa. A faami? Tiiɗalla seeɗa, tu vas rencontrer ces obstacles. A faami? Mais à combattre. E sa faami, kira ɗum tawanno min tilike ɗi ɗumaniji ɓooyi seeɗa. E sa faami? Mais c'est en cours. Voilà. Ok, d'accord. Boubacar. Ça, c'est un peu l'historique. Voilà. Boubacar Kébé faamaama sanne. Aywa, Boubacar Kébé, e chaque fois que ne ngaɗɗon yaltinere, ɗum woni sortie ngaji. Aywa, en njii on immani ka France, force Barkhane, force Takuba, mouvement Yerewolo waɗi imma daraji no ɓe mbaawi riiwreede. Aywa, e chaque fois que en njii sa on njalti, on mbii huunde waɗe, sur le champ, laamu waɗan ɗum. Ko ɗum waddata ɗum? Ko waddata ɗum nde, parce que minen, nous, on présente les preuves. Sa ƴeewi les forces françaises, hannde sa yehi Konna, minen min njehi Konna au temps de, sukamatala, au temps de la guerre en 2020, minen min njehi Konna noon. Nde wiya Konna en zone d'insécurité nde, minen min njehi Konna. Mais ko naɓi min ko heewɓe anndaano. Seulement min njehi pour rencontrer les notabilités de Konna. Grâce, min njehi yahgol amen ngol, ça a été facilité grâce à un opérateur économique, min jowta mo sanne, Sori Kemeso. Walli min sanne e ley majjum. A faami? Donc, min njehi Konna, on a rencontré les notabilités, min ngaɗi rencontré beaucoup de personnes, nokkuuji ɗo fella, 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 fella ɗo. Fuu min njehi, min ƴeewoyi, min jiidi e ɓe yimɓe. Le comble, c'était quoi? Le monument Damien Boiteux, gonɗo Konna o. Yimɓe heewɓe paamanaali mo no. Damien Boiteux était, ce qu'on appelle un pilote de l'air. A faami? Mais il était là en train de fusiller nos soldats. Damien Boiteux, gooto gooto. Dans les troupes de Nema Sagara, Nema Sagara était sur le front. Ko won commandement mo wonno dow muɗum. Troupe e makko, yimɓe ko wara e dow ɗuma e commandement la par Damien Boiteux même. Ana heewi e troupe Nema Sagara. Ça, c'est des témoignages qui sont là, a faami. Donc, nous, nous avons parcouru l'intérieur. Min njehi nokkuuji keewɗi, keewɗi. C'était pour rassembler les preuves et puis amener les témoignages. Autorité en ɓe, ko njiyata ɓe golla fuu, wona hono min mbiya golle ɗum, ɓe golla, non, non, non. Ko Assimi watta fuu, hoɗum o wiyete? Wona mo wiyete e concertation gaɗaɗo o, a faami? E assise nationale gaɗaɗo o, wona mo wi ko ɓiɓɓe Mali kaali ɗum mo wondi e gollude. Donc ɗum tan no sorrasi en ɓe e dow laawol recommandation peuple, ɗum ɓe ngoni. A faami? Wona enen ngatta ko sorrasi en mbiide, sorrasi en ɓe. Kamɓe ka, ils se sont mis au service du peuple, en réalité. Ko ɓiɓɓe leydi ndaarta ɗum ɓe ngondi gollude. C'est pour cela que acte fof mo ɓe ngaɗi, yimɓe miilan, Yerewolo wi ɓe ngaɗa ni, Yerewolo. Non, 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 non. A faami? C'est les recommandations du peuple. Minen, œuvre sociale ko o enne makko Assimi wondi hannde ko, ko yimɓe keewɓe annda. Minen njehi à l'intérieur partout. So min njehi, min ngaddan rapport, min ndokka sécurité d'État. So min ndokki sécurité d'État rapport, o nabbina. A faami? Ɓe paaman ɗum woni to, ɗum woni to, ɗum woni to, ɗum woni to. C'est à travers ça, Assimi o yoppi bannge makko gooto, njoddi makko, les deux tiers. A faami? O wi naata e œuvre sociale. Parce que mo yii ko woni to e ndema ko, en réalité, le budget national ne peut pas d'abord être, comment dire là, à ce niveau, fa, comment dire là, ɗumani développement wara, o wakkati. Donc, il faut leur venir au secours en premier lieu. A faami? Donc, bon, hono ɗi e kulleeji ngondi, so huunde fuu ko mi imine. Donc, e affaire sorras en France e kirtikataji, donc ɗi preuve ŋaaji ɗi minen min ngaddata. So min ngaddi, min kolla ɓiɓɓe leydi, min mbiya hay ni wordi, ni wordi, ni wordi, ni wordi. A faami? Problème ɗo darten problème o ɗo wona ɗo ɗum woni, problème o anni ɗo o woni. A faami? Avec toutes les preuves. Donc ɗum watta waajibi, waajibi autorité en ɓe darto ɗum. Vous voyez ce que je veux dire? Voilà, donc, wona hono exigence non, ma goɗɗum, non, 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 c'est pas, sa ƴeewi fay nde le premier responsable de la MINUSMA qui a été dibbaɗo arande, arande o. A faami? Ñande nde. Anda o Tchadien, o, je sais pas. Oh, voilà, c'est là, l'air truc de truc. A faami? Ñande nden, on était en route pour Koutiala. Mais on a fait escale devant la MINUSMA pour leur remettre la lettre, comment dire là, la lettre pour, voilà, pour quitter le Mali. A faami? Hono faa ɓe iwa Mali, faa ɓe njalta, ɓe njoppa Mali. Ñande nden min ndokkoy ɓe on lettre. Tawi laawol min ngoni, faa min njaha Kulikoro, min ɓettirta toon, min ndokka ɓe lettre nde, min ɓetta. Maintenant, lettre nde, le gouvernement hokki on njaarona, onon jaati? Non, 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 minen mbindi lettre nde. Minen mbindi lettre nde. Min ndokkoy ɓe, min mbi, bon, miɗen njiɗi à partir de là, njoppo Mali. Et puis huunde wootere tan min kaaja. Ñande nden tawi, c'était même le jour de l'anniversaire de, comment dire là, de leur cadre, de, comment dire là, de leur secrétaire administratif. C'était le jour de son anniversaire. Mo wi, ah, mo wi min bonni anniversaire makko de. A faami? Mo jaɓalno fay hokkude min e ɗumani, hono wiyete du, pour notifier notre lettre là, l'accusé de réception. A faami? Donc, ɗum fay mo anniyaki noon hokkude noon. Commandant en chef wi mo, monsieur, nous avons besoin de ça, il faut signer. Dokka min ɗumani o notification o min njaha minen kam. A faami? Ɗolle hitaande heɗawde ko ɗum waɗi. Comment ça s'est fait en 2021. A faami? Donc, min njehi, min ndokki ɓe e, comment dire, ɗumani o, e lettre nde, min mbi ɓe, bon, min joppa, Mais est-ce que onon tan oɗon mbaawi wiide ɓe njoppa leydi ndi, mouvement Yerawolo tan? Est-ce que onon tan oɗon mbaawi wiide ɓe njoppa? Non, sa ƴeewi mouvement Yerawolo, min ngana tan non, c'est le peuple qui est là. Minen, hoɗum waɗi so min mbi peuple yalta jamma hannde, so min njalti jooni, so min mbi ɓiɓɓe leydi njalte, nde huunde ne woodi. Aɗa anndi ko watta so ɓiɓɓe leydi njalta? Eɓe anndi minen leydi ndi tan min kaɓonto. Faa leydi ndi heɓa jam, faa leydi ndi deeƴa. Ɓiɓɓe leydi ana anndi ɗum min kaɓonto. Donc, eɓe anndi, e sa yii MINUSMA ɓe kuli fuu, eɓe anndi peuple, komin, so min kaali fuu, peuple o jaɓa. Peuple jaɓa. A faami? Donc, minen, a yiyata ana wiya Yerawolo ana dogana ɗum, Yerawolo ana dogana ɗum, sauf leydi ndi tan. Leydi ndi tan. A faami? Donc, faa wiye gouvernement neli min nde, ma ɗum, non, non, non. So tawi gouvernement neli min, minen yaltugol amen 2000, comment dire là, en 2021. A faami? Ɗum woni, comment dire là, nde Bah N'Daw, nde affaire Bah N'Daw nde. A faami? Minen njalti arande, min ngaɗi conférence de presse. Faa Ben wi Bah N'Daw so wit, comment dire là, so o selaali yaade France, so mo selaali waɗande, comment dire là, Macron sujudu. A faami? Wona IBK wittiri ni, mais kanko o yaran Tunga Madia. Min nden tawi kamɓe ngon toon, nden tawi Assimi était le vice-président. Minen so tawi gouvernement nden tami, a faami? Est-ce que tawi minen njaltanno saba e dow Bah N'Daw? Jamais. A faami? Donc, minen ka ko deƴƴinta leydi ndi, minen ka ɗum tan min ngondi golle muɗum. A faami? Sa yi France, min kaɓi, Assimi ribi France marfal, wona malfal, a faami? Wona bombe, wona fey hunde. A faami? Mo wi joppe Mali tan ɓe joppi. Leydi amin, leydi amin. Leydi amin. A faami? Donc, ɗum andirta hunde volonté noon quoi. A faami? Volonté tan no saɓi tubakoɓe hoɗum no, nde ɓe andi ɓiɓɓe leydi maɗa ana caggal maɗa tan. A faami? Ɓe kulete. Kulete, oui. Ɓe kulete. A faami? Ɗum tan ɓe kulata e ley aduna o. Nde ɓe njii ɓiɓɓe leydi maɗa ana caggal maɗa tan, ɓe kulete. A faami? Bon, andu ñande joppuɗa ɓiɓɓe leydi maɗa ɗi kon kaaja ko tan, anda nden andu affaire ma boni. Ɓiɓɓe leydi joppete andu. Ɓe joppete carrément. Ɓe joppete carrément. A faami? Donc, minen, so tawi gouvernement min gollanta, toujours pour que mi hokke exemple ngaji. Minen won wakkati ɓettiki hakkunde ma amen e soldats en ɓe ɗo e Nema. Fay yimɓe hewɓe kuli. A faami? Yimɓe hewɓe kuli on wakkati. Est-ce que a faami? Hakkunde amen e soldats en ɓe. Naawi sanne. Haɓo waɗama ley, haɓo waɗama dow. Yimɓe fuu andi. A faami? Mais par fini, a faami? Ɓe ndokki min goonga. Ɓe ndokki min goonga, sabi ɓe njihi minen haɓooɓe min ɓe. Haɓooɓe min ɓe e miɗen hakkunde maɓɓe e goonga. Sabi minen leydi ndi min mbi. So won ko oñi tan minen min kolla. Illa ley. So faamaka ley, yaltan dow. A faami? Voilà, donc, Ok, d'accord, Boubacar Kébé, e faamama sanne. Maintenant fa hannde en ngartan e dow kabaru leydi meɗen ndi, e ɗum woni niwgal sariya Mali kesal ngal, ko mbiyata constitution. Aywa, en njii constitution o ke gila nde campagne nde, campagne ngaji ngaɗi gila le 18 juin, vote ngaji ngaɗi, aywa, Cour constitutionnel ɓooyi yaltinayi résultat o. Aywa, en njii jooni résultat o yalti. Ɓe kolliti e ley 100 fuu, 106 holliti ana wondi e constitution keso o. Aywa, ko ɗum mbaawɗa haalande e dow majjum? Est-ce que constitution keso omo waawiri gollireede ɗon e ɗon? Oui, bon. Faa mi haalne huunde wootere tafon. Hoɗum waɗi so Cour constitutionnel ɓooyi tafon e dow sariya o? Ɓamde ɗum tafon, constitution o ɓiɓɓe Mali ndaardi iwen e ley troisième république o. Parce que ce sont les assises nationales, ce sont les recommandations des assises. A faami? Donc, kanjum ndaari iwen e ley troisième république o. Sabi sariyaaji kewɗi, minen wonde min njiidi e ministre de la justice o. On a fait plus d'une heure d'échange. Gonɗo hannde o. Gonɗo hannde o. Kaso ge. Ɗum mbiyama, minen, ana fanɗi ministre wala to mo minen mi, en tout cas, mo min njiidaali jaati jaati, en tout cas, ana, fay so wonto ana fanɗi de. Ana fanɗi, sabi min njiidan, min kollitan, ni wordi, ni wordi, joomum holla min hoɗum waɗi so buusata. Hoɗum waɗi so aɗa dari ronki gollude. A faami? Ñande nden Kasoge holli mi point ngaji kewɗi. A faami? Bon, tabarakallah, min mballondiri du e ley constitution o. Sabi fay ñande nden mo holliti min kulleeji kewɗi, mo wi sariya. Mo wi sariya, ɓiɓɓe leydi njeyi sariya. Et la loi, c'est quoi? C'est l'expression de la volonté du peuple. C'est-à-dire ko ɓiɓɓe leydi, haala ɓiɓɓe leydi. A faami? Donc, ɗum woni, ɗum, loi ngaji ɗi, sariyaaji ɗi, ko ɓiɓɓe leydi mbii, ɗum woni toon. Ɗum woni loi ngaji ɗi. Hay hoɓe kaybata, hoɓe kaybata loi ngaji ɗi yalla ana ngaɗe normal, a faami, pour que waɗe appliqué, ce sont les magistrats, ce sont les juges. A faami? Ɓe kaybata, ɓe ngatta kulleeji fuu exigence, yalla ko ɓiɓɓe leydi, les recommandations du peuple, yalla ana waɗe no ɓe mbiri ni. A faami? Donc, mais, c'est, comment dire là, la constitution a donné beaucoup, beaucoup de pouvoir aux magistrats, aux juges, pour que ɓe ngollana ɓiɓɓe leydi no gasiri. Est-ce que a faami? Ɓiɓɓe leydi keɓa sago muɗum. Mais en réalité, wona ɗum ɓe ngaɗanno. Est-ce que a faami? On sariya mo, on sembe mo constitution o hokki ɓe ɓe, on sembe ɓe ngatta, eɓe mboɓɓo dow population. A faami? Donc, kulleeji kewɗi, kewɗi o haalnimi. A faami? Donc, minen du, inchallah, min kollitimo du, min mballa mo no mo waawiri buusude. On fof waɗi ko waawi. Est-ce que a faami, ha? Alhamdulillahi, hannde, inchallah, e le constitution keso o, ɓe magistrat en ɓe njii wonɓe fay ɗo e constitution o yaltude, wona on njii magistrat en ɓe fof mo waɗi ɓe miti miti, juge en ɓe. Wonɓe mo naɓito, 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 heɓe fuu. A faami? Donc, ɗum fuu pour que golle o gasa. Sabi so leydi, so justice moƴƴa e ley leydi, ha, annda leydi wala. Allah waɗi. Sabi tooñanga moƴƴa feyi. Tooñanga moƴƴa feyi, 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 feyi. Sabi tooñanga wonɗo iwirta, ha. Wonɗo iwirta an e hoore maɗa, après a jotto ƴeewa, an kananke o a jotto ƴeewa de. Hoto, en réalité, min bonan an hoto iwri, or que en réalité, waɗi yeeso maɗa ka, wala ko ittuɗa he pendant les recrutements. An ka ƴeew, an jooni, an a officier mawɗo. A faami? Min, je suis fils d'un pauvre. Est-ce que a faami? An ɓiya ana haani tewtude e, comment dire la, e ESO. Min du ɓiyan ana haani e, comment dire la, min miɗa haani tewtude ESO. Min mi yaha mi waalaya toon, faa mi heɓa tan mi waɗa dépôt dossier an. An ɓiya an naɓata dossier muɗum, an kadi an noddata ɗum hay mani, a joho kan han, e faɓi janngo. Min baaloyo toon, mi naɓa dossier an, a faami? Mi ɓamata, mi e hundrala dossier ji an, an miile wakkati ji mi heɓata no mi waɗata déposé dossier an jaati. Sako ma dara so dossier an nanngama, mi ɓamatake du, an mo a bada, an ɓiya annda fay dossier muɗum joƴƴinama. Kina nodde waɗa, faami? Donc, ɗi fuu hakkeji mawɗi. Allah waɗi. Ɗi hakkeji mawɗi ko laamu o ƴeewata, est-ce que a faami, ko bonani laamu sanne quoi. Parce que an so a ɓamirama noon, a faami? A ɓamiraka no moƴƴiri. Allah waɗi. A ɓamiraka no moƴƴiri. Est-ce que a faami? Donc, bo a tawan kanduɗo hen ko, e comment dire la, an jogiɗo la, an jon laamu o, comment dire la, a haɗimo ko mo handi quoi. Est-ce que a faami? Donc, c'est très dangereux. Est-ce que a faami? Donc, ce sont des choses qui s'est passé, comment dire la, dans l'administration, a faami, ko metti sanne. Est-ce que a faami? Ana bonani laamu sanne sanne. Le constitution keso ana haɗa ɗum fof. A faami? Oui, parce que sa ƴeewi, comment dire la, avec les nouvelles mesures, a faami, de la justice là, hein, kulleji kewɗi, kulleji kewɗi darto. Kulleji kewɗi, sabi nde ɗumaniji ɗi, hono wiyete, nde mawɓe bonnoɓe mawɓe puɗɗi darnede fuu, bonnoɓe tuskeli ɓe, ɓe du darto. Ɓe du darna bonango o. Donc, c'est un peu ça, en réalité. E so ɗi kulleji mottali e ley laamu meɗen o tan, on va toujours d'échec en échec. A faami? Hay minen ɗi kulleji, ɗi min kaɓonto. C'est pour cela que mi wima les ennemis de l'extérieur, so min kaɓike ɗum min tilike tan, les ennemis de l'intérieur. Est-ce que a faami, ha? Kina tawe, en réalité, ko kanduɗe nde hunde fuu, c'est, comment dire la, ndaran heɓa. Est-ce que a faami? Voilà, donc, ɗi woni haɓoji amen, en réalité, e ɗi bangeji. Bon, sa ƴeewi joni, e constitution o, e hono wiide o fuɗɗan joni, joni le président de la République, président de la transition, o waɗi ɗum promulgué déjà. Est-ce que a faami? Dans l'article 190 de la nouvelle constitution, a faami, ana windi hen, nde o constitution waɗa promulgué par le chef de l'État seulement, a faami? Donc, les autorités en place, jooɗiiɓe toon ɓe, keddoto e golle o, faa e, comment dire la, e élection waɗa, faa institution kisi jooɗo. Ça, c'est dans l'article 190 de la nouvelle constitution. A faami? Donc déjà, constitution keso o hokki ɓe kamɓe on sembe. Heddaade toon faa élection ŋaaji ngaɗa. Fay so élection, fay so 2100 waɗa, kamɓe keddoto toon. Gila jooni faa élection waɗa. Faa élection waɗa. Nde ɓe muuydi fuu nde élection watta. Annda, bon, nde ɓe mbaawi fuu. Nde ɓe mbaawi, nde élection haani waɗeede fuu, nde haani waɗeede fuu watte. Et puis, alhamdulillah, so Laamɗo jaɓi ɗum, no kulleeji ɗi njaarta ni, miɗe miila calendrier o waɗe respecté, inchallah. Voilà, donc. D'accord, Kébé, min mbeltike heen sanne, e faamu du heɓaama. En ngartan faa hannde e toɓɓere meɗen ɗiɗaɓerde, na eɗen mbaawi wiide tataɓerde. Aɗa anndi no e ɗe balɗe, e ɗe jonte belliiɗe, ɗum woni hanko hooreejo gouvernement, premier ministre, o yalti, o waɗi discours ŋaaji. Aywa, e ley discours makko, o waɗi polémique sanne. Homo fuu haali, haali, haali gere. Et puis, so a ndaari e ley discours makko, ko ɗum o wi, o wi histoire patriotisme, discours ŋaaji patriotisme waawaa juutude. So juuti fuu, wellata ko hitaande wootere na duuɓi ɗiɗi. O wi ko o haalanta ɓe, ɓe ndaara, ɓe ngolla. Ɓe mbi sabu so ɓe ndaara, ɓe ngolli no leydi ndi waawi yaarde yeeso, ɓiɓɓe leydi ndi so njolbi, aywa, yaltuɓe wiide ana ngondi e maɓɓe hannde ɓe, ɓe ɓaman kaaƴe, ngara ndiwa ɓe. Maintenant, e haqqille ma, ko ɗum mbaawɗaa wiide o discours? So en ndaari discours patriotisme le, souveraineté retrouvée, o hanko PM o, hanko ardi haalde haala discours ŋaaji ɗi. Aywa, pourquoi o discours et pourquoi e o wakkati? Voilà, donc, vraiment, Choguel mo neɗɗo mawɗo. Miɗo teddini mo du. Waalde nde ana teddini mo du faa sanne. Parce que won yimɓe an toon ko njeggitii. Choguel, c'est le premier ministre. Kanko woni premier ministre leydi ndi. A faami? C'est-à-dire ko Choguel haali hannde fof, parce que Choguel e golle homo he mo woni, e golle Assimi o woni. Programme mo Assimi hokki mo, ɗum o woni e golle muɗum. Fey huunde Choguel watta ko Assimi nelano. Ko mo hu, ɗo mo woni e aduna o du fuu, fay nde mo yehi Nations Unies nde, discours patriotique mum waɗi o, c'est au nom du chef de l'État. A faami? Donc, ko ɓe wondi fuu, ko ɓe wondi fuu, c'est le message du chef de l'État. Ñande mo haalta nde, c'est face à ses collègues, siko ministre. Oui, surtout les nouveaux entrants. Les nouveaux entrants, a faami? Donc, ɗum hoɗum noon, ɗum ɓernde laaɓunde ɗo. Mi haalnte, ça c'est, mi haalne ɗum, ɓernde laande kalnanno mami jooni, ɓernde laande mo holli ɓe. A faami? Golle. Leydi ndi ɗo ngonɗen hannde ɗo déjà, mo yetti, comment dire la, ministre de la Défense. Golle ko on hokka o. On waɗi déjà les 60%, les 60% du, comment dire la, du pas. A faami? Donc, e l'insécurité, omo anndude ɗen o, omo witta, omo witta seeɗa seeɗa. Omo witta seeɗa seeɗa. A faami? Donc, déjà, en keɓi laawol ngol waɗaama trace, sabi ko hono ko tiiɗi e huunde nde, fay so a johoowo ngesa maaɗa. A faami? Laawol, a ittan laawol no. Waajibi. A faami? Nde ittuɗa laawol ngol fuu, jooni ka golle ngesa ba tan. Est-ce que a faami? Donc, ɗum, ka haala mo wondi haalande ɓe. Est-ce que a faami? Parce que, en réalité, mbiɗa haalne huunde wootere, laataade wiide maani, hay nanngude annda gollaande nde laato no ɓiɓɓe, comment dire la, no ɓiɓɓe Mali njiɗi. A faami? Hono Choguel en noddataake e, comment dire la, à chaque heure, à chaque minute, fais comme ça, fais comme ça. A faami? Non, non, non. Choguel, c'est un doyen. Choguel, c'est un doyen. Choguel, mo hakkille makko ana walti. Ça, je vous dis, hein. On a eu beaucoup de rencontres. Minen e makko. Min njiidi, walaa ɗo haaɗi. Choguel abada uttita hunuko makko leydi ndi tan. Mo wi wala fof ko heddani mo kanko kasi. Et puis huunde wootere, hew huunde wootere mbiɗa haalne. Ɗum waɗi mi haalante haalooɓe ɓe, ha? Wiyooɓe Choguel wii ni, waɗi ni, wii ni o, ha? Ɓe an, ɓe fewi, ɓe bonnooɓe tan no. Ɓe bonnooɓe tan, sabi Choguel, nde min njooɗi fuu, Choguel mo wi illa Allah tagi mo, illa Allah waɗi mo, comment dire la, e ley gestion e Mali. Abada mo yiyaali yimɓe teddini mo ko foti ɓe sorrasi en jo. Mo wi abada o yiyaali. Mo wi fay colonel. Mo wi, wala cinq colonel. Mo wi fay e ley famille politique makko. Mo wi ko kanko e ɓe wakkatiwel tuskel mo, ko kanko e ɓe ɓe ngaɗidi ɓe. Kanko e famille politique, kanko e fay les collègues politiciens ɓe mo wondino ɓe duuɓi, duuɓi ɓe, ha. Mo wi wallahi, comment dire la, waltinde hakkille. Ko ɓe, kanko e ɓe ɓe keɓodiri ko, kanko e ɓe ɗo ɓe keɓodiraani. Donc toujours omo yetta ɓe caggal maɓɓe. Toujours. Abada min njiidaali, ha, somo yetta les cinq colonels. E ɗum le message mo waɗi jooni o. E message o e fewtude e ministre en heewɓe. Ministre en heewɓe ɓe. Ministre en heewɓe ɓen no. Non, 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 pas ko so colonel en ɓe no, mo haalna ɓe, mo haalna colonel en ɓe no. Ko ɗum, comment dire la, ko ɗum hatta mo haalna ɓe. A faami? Mais kanko e colonel en ɓe, nokku ana toon ɗo ɓe njiidata, ko wana, comment dire la, ko wana ɗi nokkuuji. Est-ce a faami? Donc, hakkunde makko e ministre en ɓe, ana wayi hono hakkunde joom galle e koreeji muɗum. Est-ce a faami? Donc, kanko woni nelaaɗo o. Kanko Choguel, kanko woni nelaaɗo o par le chef de l'État. Donc, kanko du no ɗum gasirta fuu, mo haalnan ɓe. Ɗum le, par exemple, ko o wi ɗum, ɗum le won ko coggel soynino, won ko coggel huli. Parce que o wi ɓe, ɓiɓɓe leydi woni ko laamiɗen. So en ndaaray plan de développement leydi ndi waawiri yaarde yeeso, so ɓiɓɓe leydi ndi njolbi, ɓaman kaaƴe ndibba en. Maintenant, e haqqille ma, won ko coggel soynina, pourquoi ce message? Voilà, comme c'est seulement non mo wardi. Non mo wardi. A faami? Parce que il y a eu un coup d'État, il y a eu un soulèvement populaire. A faami? Il y a eu un soulèvement populaire. Ɓiɓɓe leydi so jalti, feyi huunde waawa sakkade ɗum. Feyi huunde waawa sakkade. Marfe waawa sakkade ɓiɓɓe leydi no. Ma, comment dire la, ɗumaniji marfe jalti contre le président, comment dire, Erdogan. C'est le peuple qui l'a sauvé. Ɓiɓɓe leydi ngari, ndari, ko de face au char, face au berdem. Ɓe nangiri ni militaire en junngo. Junngo ɓe nangiri ni militaire en. Ça s'est fait. Donc, non ɗum wordi nokkuuji ɗi fuu. C'est le peuple qui a le dernier mot. Donc, Choguel ana anndi ko haalta ko. Est-ce que a faami? Parce que kanko komo haalta ko, komo anndi ko. Ana waawi laataade hon woɓɓe toon annda degré mo ngonɗen hannde o. Est-ce que a faami? Peut-être, en tout cas, comment dire la, golleeji yimɓe ana serti quoi. Golleeji yimɓe ana serti. Bon, so aan a mawɗo fuu, won ko mbaawɗa haalde. Ça, c'est normal. A faami, mi, dans analyse ngaji ko ngaɗumi, ha. Mon frère, Choguel, c'est une partie de la stabilité du Mali. Ɗum miɗa haalne de. Parce que kanko woni en réel, comment dire la, il est parmi, il est aujourd'hui, comment dire la, il est aujourd'hui l'équilibre entre les politiciens, en réalité, entre les politiciens et les militaires. A faami? Uttooɓe kunɗe muɗum ana mbiya ni, ana mbiya ni, ha, wallahi, ils ne pourront jamais servir les militaires. Hoɗum haɗi ɓe watta ɓe ngaɗa e place Choguel? A faami? Et puis, ce n'est pas à cause du remaniement. Mais remaniement, Bon, heewɓe ɗo mbiyi, so a ndaari o batte remaniement o, parce que ɓe mbiyi hana ministre en yoppaaɓe ɓe fof, semmbe mum fof, yimɓe takki ɓe coggel mum. Minen ministre amen ribbaama. Ministre amen yaltinaama. Minen min joppi, wona haali jooni jooni mbiɗa hooreejo amen o mo yehi Kayes, il était en tête de cette délégation. Kanko yehi première personne, premier individu à être sur la terre, pour, comment dire, la réussite de, comment dire, de cet accueil. A faami? Kanko woni arande yottaade tun, yottaade Kayes, yalla wargol président ngol, yalla, comment dire, e ɗum laato réussite totale. Parce que nokkuuji keewɗi e njehi, e njihi, e njiino ɗum laati. Vous voyez ce que je veux dire? Donc, minen neɗɗo, comment dire, neɗɗo amen yoppaama non. E ministre en yoppaaɓe. Ministre amen yoppa, ministre en yoppaaɓe, ministre amen ana hen non. Ministre de la promotion de la femme, de l'enfant, miɗo jooto mo ɗo jooni. Mo yoppaama non. Haɗi min wallude, comment dire, ɓe endema e ley golle muɗum. Donc, wona ɗo, c'est pas ça. Surtout Choguel. Choguel, c'est, comment dire, c'est la tête. C'est la tête, kanko woni hoore, kanko woni hooreejo maɓɓe. Kanko omo toon, so wonko bonata, wonko bonitama, wala ko bonino. Il est toujours le chef de gouvernement. Somo muuyi hannde, somo muuyi hannde, hannde ɗo mo ngonɗen jooni, jooni ɗo, so Choguel muuyi hannde, il va, comment dire, il va descendre le gouvernement. A faami? Il va changer l'équipe. No ɗum laatto fof, ɗum laatto. Est-ce que a faami? Mo jogii on pouvoir. Ah, oui, mais bien sûr. S'il démissionne tout de suite là, c'est fini pour le gouvernement. No Allah waɗi. Hein? Oui, c'est vrai, goonga jaati. A faami, on capacité, on qualité ana e makko. Donc, sa yii omo toon fof, c'est pour servir cette nation. Choguel a eu à nous le dire. Il a dit, rien ne me reste encore que faire pour, comment dire, pour ce pays. Waɗande leydi tan hedan kanko jooni. O wi wala fof ko hedan, mo wi ɓe, ni mo wiyata, ces jeunes officiers m'ont donné tout le respect. Ils ne font rien sans me consulter. Wallahi, billahi, notre dernière rencontre avec Choguel, c'est ça qu'il nous a dit. À cause le président de la transition, le chef de l'État, il ne fait rien sans me consulter, rien du tout. Fey huunde on watta so lanndaaki mo abada. Ani minen ka ɗum ka, ça c'est Ɗolle eɗen mbaawi wiide o discours kay wo entre parenthèse, o discours e fewtude e ministre e makko ɓe. Warɓe jooni. Voilà, warɓe jooni ɓe. Voilà, donc, ça c'est ça, et puis c'est normal parce que déjà en ngaɗi galvaniser le peuple. En kolli le peuple, a faami, direction homo nanngete. Est-ce que a faami, peuple nanngi on laawol. Jusqu'à so nouvelle constitution waɗaama élaboré, c'est fini. C'est fini. On a déjà, comment dire là, on a déjà, comment dire là, donné, comment dire là, une journée de souveraineté retrouvée. On a élaboré une nouvelle constitution et a été adoptée. 14 juin. Voilà. Journée de souveraineté. Souveraineté retrouvée. Donc, en réalité, jooni, donc ɗum woni, jooni ka ko ndarten ko, en keɓi laawol. Jooni ka golle. C'est ça, ce n'est que le message. Mais remaniement ministériel o, aywa, ko ɗum woni yiyannde ma? Parce que en taykike e poste ngaji ministre en yogaaɓe, wo ittaaɓe e nokkuuji mumen, alors que ɓe ngonno e laawol lobbol, surtout so en ƴeewi cas éducation o, maintenant debbo mo wonnono e laawol, surtout en njii e duuɓi cakkitiiɗi hana foroddungaaji ko nandi e muɗum fuu ɓuytike e leydi meɗen Mali de. Aywa, e kabaru santé ɗum en njii wo debbo no kumaniiɗo sanne. Maintenant ko ɗum woni yiyannde maɗa e ɗi changement ngaji? Aɗa waawi taweede ministre ngaji yogaaji won gollooji du. A faami? Maintenant ko ɗum woni yiyannde ma e o changement? Bon, en réalité, ministre fuu mo njiiɗa witti, c'est en réalité, c'est la fin de son mandat. C'est la fin de son mandat. E ƴeewde yalla joomum golli ma gollaali. Est-ce que a faami? Ça, c'est les appréciations du président de la transition. Il a le dernier mot. A faami? Kanko watta analyser. Et puis il donne ses appréciations. A faami? Et puis, appréciation, ça ne revient qu'à lui. Ça, c'est vrai. Il a beaucoup de conseillers. Conseiller en, omo jogii faa heewi. Donc, sa yii mo ɓami o décision, cela veut dire que on décision mo haani ɓamde. A faami? Après tout ça, mo noddi ɓe. A faami? Donc, comment dire là, du jamais vu. Ça, c'est vrai. O holliti ɓe toujours. Comment dire là, mbiɗa waawi, comment dire là, haaji an ana waawi daraade e mooɗon. A faami? Donc, ainsi de suite. Ni wonti, a faami? E dow, voilà, remercier pour vote. Voilà. Ministre en yaltani, président nodda ɗumen, holla, hokkita ɗumen teddeengal, piɗɗo ɓe dardi. Ɗum anndata ɓe kutondiraani. Ça, c'est vrai. A faami? Seulement, e comment dire là, donc, haala Choguel, fay haala Choguel fuu ana holla ɗum. Est-ce que a faami? Déjà, ɓe ngari, ils ont donné ce qu'on appelle une directive. A faami? Équipe gonnooɗo toon o, a faami? Wo, comment dire là, hon fuu e golle muɗum o. Wonɓe mission muɗum timmi déjà. Est-ce que a faami? Donc, onon warɓe ɓe, ɗo ɓe joppi ɗo, ɗo ɓamton. A faami? Donc, ɗum, c'est les messages qui sont là en réalité. Mais ce n'est pas méchant. Maintenant, tubakuɓe ana kaala huunde wootere, qu'on ne change pas une équipe qui gagne. Non, bon. Sa ƴeewi ɗum fuu jooni, ɓi, pourquoi faire chaque fois, comment dire là, comment dire là, les trucs là, et les élections? Pourquoi faire chaque fois les élections? A faami? A tawan jooni fay équipe an toon, a tawan Mani an toon, comment dire là, il fait de bons résultats. A faami? Mais a tawan en réalité il est fatigué. Ɗum fof ana wawi taweede no o tampi jaati. Malgré que no malgré, a faami? Voilà, mais o tampuɗo. Est-ce que a faami, ha? Mo tampere nde, so an a ƴeewani fuu, a miilan o, il ne veut plus servir pour sa nation. A faami? Donc, ɗi critère ngaji fuu ƴeewete e ɓii Adama. A faami? C'est vraiment mi on angle ɓamiranmi quoi. Mi ƴeewiral que c'est méchant ou bien autre chose. Non, non, non. Ce n'est pas ça. Seulement, ɗo ngonɗen hannde ɗo, il faut être rigoureux. Il faut être rigoureux. Njehen, njehen comme dans la pratique. On ne veut plus de docteur à la Sorbonne, docteur à la, là-bas. Non, non, non. Wona ɗum ngonɗen dow muɗum hannde. Non, non, non. Et puis, yimɓe ɓe waddaaɓe jooni ɓe, sa ƴeewi yogaaɓe maɓɓe fuu, des différents secrétaires généraux des ministères concernés, soit des anciens collaborateurs, a faami, du président de la transition. A faami? Donc, yimɓe ɓe mo anndi sanne, mo yii mo ɓe ngollirta sanne. Est-ce que a faami? Min mi yii an no ngollirta. A faami? Donc, a tawan no ngollirta kasen. E comment dire là, e ɗum mawni yeeso an diine mo mi yiyata o. Ɗum fuu ana waawi, ɗum fuu ana e les critère ngaji ɗi. A faami? Fay so tawi o golloowo, mais a tawan an golle maɗa o ana hebbina gite an diina oɗo. A faami? Ɗum fuu moƴƴinde non non. Ɗum fuu faa gasa non. Voilà. Ok, d'accord, en ngartan e yawgol président laamu Kay. En njii Assimi yehi Kay. Maintenant, ko ɗum yaari o Kay? Bon, yawgol Assimi Kay. Premier point tafon, ɗum woni o fuɗɗi tournée nationale. Ana wona Kay toon haaɗata? Non, Kay. Faa Kidal. Faa e Kidal. Faa Kidal. Ay, yalla Modibo ko ne iwi Kidal ñande. Voilà, donc, fadi étape, fadi Assimi yottaade étape Kidal, tawan affaire Kidal timmi. O yahan Kidal no mo muuyiri o wara. Kidal e Mali. Comme l'a bien inscrit dans la nouvelle constitution, comment dire là, la République unitaire du Mali. Ɗum le tournée nationale woni ko fuɗɗiri. Donc, premier point, ça c'est la tournée nationale. A faami? Ni Modibo Keita worduno. Mo yahan hitaande fuu, mo naatan e ley intérieur leydi ndi, mo ƴeewoya. A faami? Il va rencontrer les gouverneurs, les préfets, les sous-préfets. A faami? Ainsi de suite. Mo waɗa ɓe rencontrer. Parce que en réalité, a tawan wakkatiiji won information ngaji ana toon à la base, ils sont pas encore remontés. Donc a tawan jooni gollude ɗi information ngaji ana tiiɗi. Ko waɗaka remonté ana waawi golleede, waawa golleede non. Donc il va à la source. Il va à la source. O narra noppi makko. Noppi makko. A faami? C'est comme minen, so min immike, min ndawi, min njehi o nokku, min njehi o nokku, minen njooɗi Bamako ɗo, won ko min njiyata. Mais en réalité, il y a les représentants de l'État qui sont dans ces zones. A faami? Donc, c'est une administration qui est là. A tawan no kulleeji ɗi ngardata ni, ça prend du temps. Ça prend du temps et puis c'est un chemin qui est là. Est-ce a faami? Voilà. Donc, ɗum won e ley visite makko, mo ƴeewa, mo annda en réalité hoɗum woni toon. A faami? Donc, bon, déjà, fadi makko yaade, mo anndi e insuffisance ko woni dans la région de Kayes. A faami? Insuffisance mo waɗi récolté o, mo yehi, mo hokki solution muɗum déjà qui seront déjà mises en œuvre. Maintenant, e discours mo waɗi toon, est-ce que eɗen mbaawi wiide o discours campagne, c'est comme si campagne o woni e waɗde? Non, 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 Assimi, non, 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 Assimi wala e campagne. Won mo Assimi haalni kanko mo candidat mo? Non, voilà. Il l'a jamais dit. A faami? Mais minen, le peuple, hannde ɗo naatuɗa e caggal Mali fuu, a faami, wiyete, nde mbiɗa Malien fuu, yimɓe teddinte. Yimɓe teddinte. Homo waɗi ɗum? Assimi Goïta. Sabi mo wari ko Malien haaja ko. Est-ce a faami, a? Ɗum o wondi golle muɗum. Mais e haqqille moɗon, o jiɗa o yoppa laamu na? Parce que a wi, vous les peuples, ɗo Assimi fuu, c'est comme si o hunci Mali dow. Oui, effectivement, maintenant, effectivement. Awa, o gollowo ɗum, maintenant e yiyande moɗon. Oui, oui, jooni huunde wootere tan noon no. Huunde wootere tan no. Enen ƴeewata hono est-ce que objectif mo ɓamɗen o, est-ce que mo wonɗo mo, est-ce qu'il a fait d'abord les 10%? A faami? So tawi won ko mo waɗi, est-ce a faami, a? On peut lui faire confiance, on peut lui donner confiance. A faami? Dokken mo mandat. Kokkeno confiance, kokkeno mandat na, ou bien élection ngaji waɗe? Oui, les élections. Les élections, peu importe. No ɗum wardi fof, annda no yarata de. No ɗum wardi fof, no yarata. Est-ce a faami? So élection, so ana waawi waɗeede organisé, watte. So waawa waɗeede organisé tout, comment dire, mo naɓo hunde. Est-ce a faami? So élection waawa waɗeede, il continue le mandat. Il continue. Sabi processus, on est dans un processus révolutionnaire. Est-ce a faami? O processus ne bo dari fuu, Afrique fuu darto. Le Mali est en train de changer l'ordre mondial aujourd'hui. Ah oui. Mali ana change aduna hannde, ɗo ngonɗen ɗo. Aywa, monsieur Kébé, vraiment, en timmina e toɓɓe meɗen, parce que miɗo yiɗno no naaten sur le plan sécuritaire, biennale, et puis conséquence départ MINUSMA, conséquence muɗum, en mbiyan ɗum kay ñande wonde. Mais biennale o, dal mi haalne seeɗa biennale o. Biennale o wiide wona wakkati muɗum, wona Yalla si c'est le moment idéal. Oui, c'est le moment idéal. C'est le moment idéal. Pourquoi? Parce que, en réalité, c'est pour valoriser la culture malienne. A faami? Waɗoyde ɗum mooti hannde dans le centre. A faami? Et puis, rassembler toutes les dimensions dans le centre. A faami? Donc, c'est une très, très grande communication qui est là en face du monde entier. Est-ce a faami? Parce que aduna, culture o ɓe nanngirte. Tubakoɓe culture ɓe nanngirte. Donc, en réalité, donc, ñande wonde en ngaɗan développé. D'accord, e konngol maɗa cakkite. Bon, vraiment, mi jowtima sanne. Vraiment, mi jowtima sanne e golle maɗa. Fa joni Allah wallu e golle o. Amin, ya Rabbi Allah. Inchallahu, miɗen jowta du yimɓe pinal à chaque fois. Si y a des actualités, e oɗo nodda min, min ngara min kolla ko woni e hakkille amen. Vraiment, c'est encore, ɗum woni wallude leydi. Ɗum woni wallude leydi. Les débats démocratiques, en réalité, wona dow yennude yimɓe, wona dow wiide ni enema, hollude hakkille muɗum, no leydi ndi gasirta, no ɓiɓɓe leydi nanngondirta, a faami? Donc, en réalité, ɗum tan no. Ce n'est rien d'autre que ça. Vraiment, mi jowti on sanne, mi jowti ɓiɓɓe Mali sanne, vraiment. Inchallah. Aywa, banndiraaɓe, ɗo kaddeten e yewtere meɗen hannde nde, e mbiyan Joomiraaɗo subhanahu hollu en altinere warore e yeeso meɗen.